jamge no waali fini weeti e men ñande mowbare 24 korse 2025 ina hawri e 27 taaske 1446 fergo ko nguɗi dabɓi wutkinaani dolokine doloke ɓuri wutte so neɗɗo wonaani wutte jomum wi'a ko doloke ɗum ko hemnude hoore mum ɗo heɓaani ko neɗɗo mo annda ko waawi keɓɗo dow martaba mum neɗɗo jaggirɗo hoore mum ɗo yettaaki ɗuɗal Pulaar Murtude Diop yo jam ñallu ñallen e nder hen